assalamu alaikum mon bandiraɓe, assalamu alaikum mon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Tawa ko wonɓe funnangue hirnangue rewo e worgo, onon gandi to gonɗon e to gonirɗon foof wantorode tawi on ɗon salmini on calminade tedduɗi gondiɗe e needi. Caggal yettude Allah e julde e guiɗo mum sallallahu alayhi wa sallam, en jetti waliyaɓe men, seerenɓe men, hay halifaɓe men. Kala ko ɓiɗɗo dañi e aduna yo yetto Allah yetto jehnaɓe mum, ojo Mamadou Ousmane ɗum fof ko an. Ɗon calmintumi mawnam sehilam hono ceerno Muntaga Seydou Makki Nour Cheikh Oumar. Mi yetti calminadem faade galle Cheikh Oumar Foutiyou Tall, mi fawi ɗum e jungo sohna Madina mo ceerno Bassirou Muntaga da ha Cheikh Oumar. Mi gasnata calminade ɗi noon tawa mi salminani kawam sehilam hono ka Abou Diop Abdi Bonnani mawɗo galle Piindi TV. Mi salmini on onon fof. Mi salmini kadi jogiiɓe caméraji ɗi hono Samba Ndey Faté Mati, onon fof mi salmini on calminade teddude. Aadi bil aadi noon salade aadi ɓuri firtude aadi. Adam ɗo noon ɗi yonti hakkunde me baniraɓam worɓe ɓe e nder ɗo e Piindi TV. Assalamu alaikum mon bandiraɓe, assalamu alaikum Amadou Tidiane Ndiaye, assalamu alaikum Amadou Diallo, calmine bandiraɓe. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewoɓe Piindi TV, on calminama ko ɗum gonɗo doni baba adama he kala. Amadou Tidiane Ndiaye salmini on, logol fof salmina weltoɗo salminama ɗon. Kono mbinomi yandi tan mi salmini bandiraɓe fof na hayde tan goto mi salminani ɗo henna ɗo jooɗi no huccitema. An hande affaire o tiiɗani de wona ni wayatnode calminade maɗi. Amadou Diallo bisimilla ma e nder plateau Piindi TV. Alhamdulillahi rabbil alamin, jettoɗe godini Allah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amin. Mi salmini ɓiɓɓe fulɓe fof mbimami diaspora o, Europe o, Asie o, tout le monde. Mi salmini ɓe, mi juurimaɓe, mi neldiɓe duwa, mi ñaguimaɓe duwa. Mbiɗa salmina gardiɗo gallo Abou Diop, mbiɗa salmina kadi sa yite won ko maayi mawɗo fof ne jogui mawɗum. Mi salmini mawɗo ha joni tan ala to yano artito wonno, sabu eɗen gandi ɓeɗo worɓe ñanden ɓe mbaɗi ɗo golle paydiniɗe, ɓe mbaɗi ɗo golle baɗɗe fayida. Kono haala ka haɗani ɗon, sabu oɗon gandi nde ɓe jalti ɗo nde affaire o wuli no feewi, ɓayde ko police ɓe battini ɓuuri wulde wadde. Sabu mi jooɗi tan ha commissaire Daf noddi kam ne haalnami haala mabɓe. Min noon mi sikkano nima haala ka yetto ɗon, mais nde wonno ɗoɓe nangi ɗo ne tiiɗi ko ɗum yettini ɗon haala ka. Kono ha joni tan inchallah ko mbinomi on tan ɗo hunde fof ko ɗo laaɓata so Allah jaaɓi. An Amadou Tidiane, hol sababu jettinɗa haala ka police? Jettinɗa haala ka police? Aïcha, min hay mo yani mbaɗonani ŋoñaade mom. Min suko dimo jiɗaɗo booba joom jamanu o, hay sa yi oɗo sappe min ko mbaɗa sappe to gommiɗo ayi ne mbami yontede. An ka jontade so oɗo so wino fodiriyam walla wino mo yawomi o anda, a faami, ngolo yeeso wago no kundal, ay yeeso go way kono komni andi kom ko lawɓe cakata ko wayno kom koni ko noon yeeso ngo way. Min mi wona guiɗe, mi famnuma noon somi payɗo haaruno bayla demba juula cerende balle hama sada waso wowi caɓi dam somo ko ɗum kam baylo ko mbanmami heccani ko noon yonanima gasaɗal ɓuñum ɗeɗo guise ma waɗa ko ɓuuri ɗum. wallahi Amadou Tidiane annene koom e hoore mum, koom ko yimɓe ko rewɓeɓe ko lawɓe cakata ko wayno koom koni hoore koom ƴewma tan ƴeewa hoore koom. Amadou Diallo an hande waajo pewnitima e maɗe koom. Eyyi Aïcha, min oɗo henne ko haala Pulaar ɓiyata ko sa yitte won ko maayi. Min mbiɗa nande ko no nafa no peñore no jarate kono o way kono howondere ni. Ayi ko ɓorni ko gandata o yontaka ɗum ko gardoɓe tataji ɗi walla gardoɓe taxi ji kewi gantorade ni jamma jogo torsoji mumen unugal mumen o so ɗum sowona ɗum to debbo o e famille mum fo dogat cigata ko agresseur are mumen. Onon joni yontere nde jooɗi ɗon nde ha joni on jewtidani, on pamodirani wadde onon ha joni on pamodirani ɗon darino ɗon ɗo ko ɗon dari ɗon ha joni? Min pamodirta sa wi komo yaɓɓale jaɓɓanmi, a faami de, min no mbaɗanmi ceppal nde an wawa wadde ceppal nden, a faami. Ko firti ceppal? Ceppal woni kalda e debbo tan ha nana,
gerde yo min ngere min de na so gerde taw mi la funa min gerrani ko nyaama mi ko a nyaamata dum ko to jahami do a yaata dum a fami mi won alla mi ko mi jontado holle minen ko mi jontaabe ala fo ko min neni ameda nyamde banana ko jibinda ko neni ndeysan holno nyamirte holno nyamirte dum woni jontugol ma non mi han tan yaltin do ngandata o min mi jiida o yonterte ko boltude deho anga daga dum tagma ko jaata tarata ko heewi dum ko laalono laalde min nyaman mi ko gay paydi ndammiri paydi dum nyaajiran mi dum nyaman ko wona banana dum kay hayto ko bebeyel waddo sa bolti banana wi dum dedda a jara andar hebata Allah seedi biida bom kadi sinno ko gorko ñan min daltudo ñan o wuddi ama jallo joni o bettimi biida yalta biida jetta taxi o bettimo fi kam ko dum nawi amin police dum nawi on police e joni min muri jogi namdal faade mon onon dido be fof sabu odon gandi odo debbo mo podondirton odo debbo ko jontara ko baddo fayda kadi jamano fof ne yidim mataw kay podondiral gal ko onon beedo tan jiya hen kono fodondirobe kay ne kewi kadi on gartiri do ganni on gartiri do ciosan on gartiri do kadi fina tawa men sabu podondiral koy fina tawa men tawa do e Dakar son belama biyon on dañi ko mbasori don e hakkunde gijiraabe mon e fasiraabe mon sabu podondiral kam mi sikku yo Allah buuban jeena faati adama on goto meedi fodondirede do e Dakar ko onon gartiri dum woni odo debbo mo podondirton odo debbo mi nani ko jontaado kacitaari makko tan ko ujunnaaji nogas ala non ko heddi koltu makko e goddum e goddum jonnon an Ama Diallo an est ce que ara wawani odo debbo walla sa resima holko jogorda wadan debbo an Aissata mata nanan bide nodda bide bata horam bide min wondi worina paynore aynaabe nay felle jigaaji dooma yabba jaaruje naado dembori re ngatam luggel gamo sele cugurleje kodo dabbo dane mo dane wurti mo nangata ko cewdo mo heege sewnani anan an bide wi non horam min jogimi ko nay jogimi ko baali jogimi ko be hoore nay paltotomi capande jeedidi ngaari ujiri mi adda dum daral foram ye ngaari fo capande jeetati ujunere on so wiyama kaccitaade ujunnaaje nogas dum ko seeda e gede Amadou annen wadde ana pari mbimi dum be laana naabe fo nan caggalam ko min padde ho ko jofim fo be taji Allahu akbar an non an holko jogorda wadande debbo mbimi sara folo ko teddi baggoto tiidi ay dara bagga Amad hay dara bagga wala baggida bagga billahi wallahi bagga ko sala beede joyde jorno beede joy Amadou Oumar Hamma Samba gelaajo suko dimo jidaado bobo jamano oro suko debbo ko mi hobbitam on ko bido dam fo wala ma mentala bima hedama bimi sara folo ko teddi e joni parto tiidi an sa resima holko jogorda wadandem président leydi hol wiete Macky Sall koy mum barimi ijam Haruna Dia kay mum barimi sa barimi be don tilbe be don yontabe sa fodi hunde ara joni a pari wadandemo nyane fo ujunna nogas kacitaari bottari arani hirande arani taw mimi so yar mi so bemnude maayo ha beba liddo goddo di fam adana mum tottoma dum an be baarida be ngala nay debbo ko debbo pul o nyaamata liddo o nyaamata ko tew on ko liwo Haruna Dia mo wi o ala nay Macky Sall ala nay anani minen to min baari do mo min gandi o on jogi ko nay e baal Daoud Dia on jogi ko nay be biida be jogi magasinuji bitikaji ngala nay ngala kalis ko minen jogi a faami momin gandi o woni Daoud Dia on kala ko jofido tajataade jofortade taja yana hayamde an yani Ahmad billahi an Ahmad yani Ahmad gare an kay dejju ada jogi an kala noma an nyande ne garda do de a haalando haala Daouda Dia en kalda do ko haala Binkilington en be yimbe ganda Binkilington en ko ba maaji di ko Cristiano Ronaldo yi hande ko nanuma e nanimi ga sinno ko New York wonno Amadou min layrta tawno dorna tromba taji hoore makko haade ko Sénégal haalte ko Daouda Dia kalan kanyum wona nimi do Djibi Ould Ba kanyum wona nimi do a faami be o lay do ngala nay ngala baade Harun ala nay Harun jogi nay Macky Sall ala nay anani Allah faami anda jogi ko magasinuji en magasinuji debbo nyamata magasin nyamata ko nay baade wallahi sen teti hik ganda hik min kam mi anda fo holto jogor mi faadude beedo sabu min jinmi tan ko jam jinmi tan ko be jewtondira jinmi tan ko be paamondira sabu hon ko ganduda yodaade hakkunde mabbe mi heppi jidi jam addata dum tan ko acca debbo mi heppi ko jami suko debbo ham wiya dum demanque racine de ma vie je t'aime I love you
temo buju temo logel bungel min ko je t'aime comme poisson qui nage dans l'eau awawa dum Allah ne seede awawa dum billahi amara awawa atu ma sat yotto mi biya billahi yotto asad bon tam dara war ma tam gandu mi woni émission